jam geno wiyete men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam fulliɓe windere hettotoɓe jamma Belaa. hande ko mawde 16 colte ujune 2024 fulɓe mbi o dawantama hoto haalantonage fuɗirta. en jettima e kasga e nder laawo. kasga sanga muli baaraɗi sanga buuba e deneyba kayga dongel jaabi jeeri kayga sukki ñalawma jamma haaletake mbombayla lewalewu koyle oɗe nammade gingole cammalle leeɗe ŋuurali jogde jogitirde kaabal e dikko demba hammadi lili e daaɗi cuuɗi mawdu e hooloodu baari taal takki munel booge kumballi der sambale wel baali waltunde e wali kanŋe baara e alinago baara wana yumma baara wana bandu maayo baara ngol ko cangol miskineɓe koni jobboy sadio nammarale hawa buuɗi suudu jaawa e yaalalɓe abdoul aziz e koyli bonumbal mutol gamba e rimti dimle rimti yabani jappeje yooli jalol e lugge jane mamol saare sukaɓe yo allah nawtam to mayel haala canjoje federe e wudde duuɓi lumde e jogorde joli heɓande hebbolewel mama maka jame ha yorde farfar koyluje ganki mbara gankal julliɓe kayga dojel jaabi jeeri sukki jaabi jeeri mombaylay jaabi jeeri gural diiri jamma saɗiri wendoga tuuba ngota fenande haaletake calli allah e donaɗi cooji ngulli ngullani aynaɓe pelkande pele makkaji luggel sala leggel mbara soyna luggel yooli yooli ɓongel gabi hammadi kunna towgay natirgol kasgay tantaji leegal gilgol e mbordi camɓe gollere ceerno samba amabal ko gando mawɗo wonno ko qaadiri ko jaadi yaro mayata loom e bs moussa thiam o salinoɓe yaware sanga moli baaraɗi sagana dow e less jalake mbolo gulaje anjang e jaawel ganki mbara gankal julliɓe lunkaji toroɓe e fulɓe kame lunkaji kanñal won wirnoram e mooli tindu ko ɗo woni kayga dongel jeeri gilgole cammalle leeɗe e ŋuurali kaabale diko demba abdoullahi ali diallo jallis yo allah yurmomo yafomo yo jaam ñalluto ñalluɗen tere cinnuɗe e kelle men dajaba hetto Belaa wona laccire saño saka ngela